Hannde miɗo faalaa on lanndaade ɗoo lanndal. An wonɗo lan hettaade ɗoo, si mi innii ma hannde, ko piiji jilu faalaɗaa hannde nii, nii ko wonɗaa ɗoo? Mi tanƴinii tun a innay ko piiji buy a waawataa ɗi kontude kaa. Kono mi jonna ma misal, si a waalike jooni a nawni, mi arii mi tawii ma ko waalɗaa ɗoo, mi innii ma hannde ko piiji jilu faalaɗaa, mi tanƴinii tun ko innataa lan, ko cellal ɓurɗaa faaleede hannde ko hoore leydi ɗoo. Awa haray ko honno mi faalaa innude? Dankoɗen cellal men ngal. Yo goɗɗo laaɓu, yo ɓorno conci laaɓuɗi, yo ndaaru ko ñaamata ko, yo ndaaru ko yarata ko. Ñaamu ko laaɓi, yaraa ko laaɓi, ɓornoɗaa ko laaɓi, waaloɗaa ko laaɓi. Ko cellal woni fow. Kala ko arti ɓaawo cellal, ko mbuuñaa, ko bénéfice, ko cadeau. Merci beaucoup. Neene Mustapha noddi Salimatu. Inni neneejo, an hari Mustapha haalnii ma min mi yiɗaa yo jombe. Hiɗa anndi min hilan anndi an ko a ñanneejo. Neene maa ko ñanne, ko a ñanne, hiɓe jannu maa ɗum. Nde ñande ko ɗon o giri Mustapha haa ɗum nangi mo moƴƴa. Ɓaa weetii bimbi Mustapha ari jooɗike. O noddi Salimatu, Salimatu ari. Salimatu ari dari. On tuma Mustapha inni, mi ndaarii mi tawi an wonaa a neɗɗo moƴƴo few. Debbo moƴƴo wonaa nii wa'ata. Si ɗa wondi e esiraaɓe maa, ko yaa danku ɓe. Wata yejjutu laykugol video on si tawii a abonike. Si tawii non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗoo memataa. Si a parii memude ɗon, araa laykaa video on ɗoo. Merci beaucoup. Haray hiɗen salmina ɓee wonɓe winndande en ko commentaire ji. Ijatu Bari depuis ton e Dakar, Sénégal, ɓe salminaama, e Ceerno Mamadou Diallo, Caangel Boori, Kure Kari, Ley Saare, Fiide Samba Wuuri, Kure Kari, wo haray ɓe tori yimɓe ɓe yo ɓe partage, ɓe abono, ɓe layka. Haray kamɓe kadi ɓe weltanaama. E Grand Aboubacry Bari depuis ton e Gaborone, Botswana, frère, haray on wayraama yi'eede, on wayraama naneede. Taw si hiɗon e jam, eɗen salmina on lanndo, so tawii hiɗon e jam, onon e wondaaɓe e ɓeynguureeji, yo Allah waɗan en jam. E Mamadou Wori Diallo, Angola, e Hajja Mariama Diallo depuis ton e Kings, New York, ɓe salminaama. E Diallo Mamadou Aliou Law, kamɓe kadi wo ɓe tori maximum de partage et de like et abonné. E Mamadou Momini Teliwel Ley Saare depuis ton e Paris, France, kamɓe kadi ɓe salminaama, kamɓe kadi ɓe tori yo jamaa on abonné. E Grand Abdoul Karim depuis ton e Allemagne, kamɓe kadi ɓe salminaama, wo yo jamaa on abonné. E Mamadou Nduru Sow, Pullo Beeli Jimbara Ɓunndu leydi Sénégal, kamɓe kadi ɓe salminaama. E Ba Malaaɗo Seeɓori Laliyaaɓe, Kuddusi Diallo, Hoore Saare Yembere, mo salmina madame makko Ousmani Ba depuis ton e Libéria. E Hadi Sall ton e Dubai, Momini Diallo ton e Abidjan, Yusufu Ba Timbi Madina, Ibrahima Sarif Diallo Sénégal, Ibrahima Diallo Kédougou, Bayje Sow Gambi ton e Italie, Boubacar Kanté Dar Salam, Amad Demba Seydi Italie, Guinée Bissau, Abdullahi Ndongo, Mamadou Aliou Diallo depuis ton e Espagne, Kute Kunda Sénégal, Mamadou Baylo Ba, Gon Kura Pakke, Hamidou Ba, Peter Sangare, Mariama Touré, Yusufu Diallo Dalaba, Boje depuis ton e Madrid, Ousmani Diallo Boss Kundara depuis ton e Espagne, Abdourahim Dara, Botowi Gaya, Sayku Yaya, mo hiwro ɗon, Alpha Amadou Camara, wo o salmini kala jibinande ngeruwa, Alfaajo Ba, Abdoul Gadiri Diallo, Lebe Kerem Mali, wo mo hiwro ɗon biro makko, Hajja Jeynabou, Kalidou Sow, Ubiya wonɓe Gambi, Petit Mamadou, Côte d'Ivoire, jeyraaɓe leydi Dingirawi, Duɓel Misiide, Ba Mamadou Pita, depuis ton e France, Paris, Boubacar Bari, Koyin, Janko e Sigira, Mamadou Muktaru Mali, Yusufu Roma, Lasana Bari Yembere Mali, Umaru Sow Sénégal wonɓe Espagne, Samba Camara Italie. Haray on fow on salminaama, on weltanaama. Haray commentaire ji heɗitiiɗi ɗin fow mi nanii ɗi, mi captiri ɗi. Deuxième partie on, on nanay tun innde mon si Allah jaɓi. Haray ko en gooto. Yehen ko taalo. Ndee saare ɗoo hinde innee Pammehoy. Oo jiwo ɗoo himo innee Salimatu. Salimatu ko jiwo labaaɗo, jiwo moƴƴuɗo jikku, jiwo kelɗuɗo. Ñande fini weeti woo, o yahay ko marse fii yeeyoygol ngeygu makko ngun. Tawi non Salimatu ko jiwo labaaɗo, worɓe ɓen fow hino yiɗi mo. Woɓɓe adday mbuuñaaji okka mo fii tun yo yiɗu ɓe. Si o yaltii ko hoore laawol nii himo yahude, hara worɓe ɓen fow hino faalaa hiwraade mo, hino faalaa yewtudude e makko. Kono so o ndaari o tawi ko yimɓe ɓe woni hiwraade mo kon, o moosanay ɓe tun, o townana ɓe junngo, o feƴƴa. Tawi sukaaɓe ɓen fow mo kala hino lanndoo mo fii jommbugol mo. Kanko ko o wonnoo salorde non, ko ɓaa ɓe o woni fottude ɓen fow, mo kala hino holla hino yiɗi mo, hino faalaa mo jommbude, kañun hino moƴƴi. Tawi neene makko kadi ko kanko tun mari jiwo. Ñande woo neene makko nodday mo, inna ene Salimatu, an hino ma ɗoo a jiwɗi, a fewndike jommbegol. Goreeɓe maa ɓen foppu jommbaama. Min hila wiide hari ko sukaaɓe woni yiɗaama. Kono hari no ŋalɗinimmi si tawi ɓe yiɗaama no labiraɗaa ɗoo nii, no marirɗaa nii darnde. Kono yimɓe ɓen haalnii lan wonndema si a yaltii haray sukaaɓe ɓen fow hino yiɗu maa, hino yiɗi yewtudugol e maa, kono a jaɓataa yewtudude e maɓɓe. Kala hiwriiɗo ma, Ko yaa moosan on tigi townanaa mo junngo feƴƴaa. Ko fii honɗun haɗi yewtidaa e maɓɓe? Hino gasa hara ɓe faala ma jombude. On tuma Salimatu inni, neene, min tigi hilan faalaa jombeede. Kono mi yiɗaa yi'ude gorko wonɗo woo wonɗo yewtida e makko. Mi anndaa jikku makko. Mi anndaa ko kanko woni hombo. Mi yiɗaa fottude e gorko mo moƴƴaa. Gorko mo yurmetaake, mo teddintaa banii Aadama. Miɗo anndi worɓe buy ko sabu ŋari an kin e sabu darnde an nden waɗi haa ɓe yiɗi lan. Kono mi tanƴinaaki ɓee wonɓe wi'ude hino faalaa lan jombude ɗon fow ko worɓe moƴƴuɓe maa ko waawɓe dankaade debbo. Hiɗon anndi hino heewi tew worɓe hollirayɓe hino yiɗu maa, kañun hino moƴƴi, ko faalaɗaa woo ɓe waɗante. Kono si yehii haa ɓe jombii ma, on wondii onon ɗiɗo tun nokku ngootu, kono ɓooyirta non ɓe yi'irta goɗɗo goo mo ɓe faalaa. Wa awa si hara naa an ɓe innunoo hiɓe yiɗi, hiɓe iwtiri ɓaawo mun. Ko ɗun waɗi miɗo faalaa anndude ko gorko hombo jombatammi. Mi suɓay jomboowo lan. Wonaa marɗo jawdi mi faalaa, wonaa marɗo daraja haa. Min ko gorko moƴƴuɗo, annduɗo valeur debbo, laaɓuɗo reedu, moƴƴuɗo jikku, ko on mi woni suɓude. Ñande mi yi'i mo woo, nden ñande mi haalanay on. On tuma neene makko inni, Salimatu, mi nanii ko haalɗaa kon. Kono non min kadi sago an, haray no fewndo ɗoo a jombanooma. Mi hutaaki ma non, miɗo anndi hiɗa jogitii hoore ma, ko a neɗɗo marɗo hakkil, marɗo valeur. Kono min kadi haala kan ɗuuɗirii lan, min kadi mi faalaama yaa jombe. On tuma Salimatu inni, neene, yimɓe ɓen, si a jombaama ɓe haalay, si a jombaaka ɓe haalay. Aduna maa on ko yaa hetto ko nafata maa kon e ko waawuɗaa fii mun kon. Kala ko nafataa ma e ko a waawanaa ɗun hay huunde, wata jaɓu waɗde ɗun e hoore maa, ɗaɓɓanaa hoore maa annde e suno. Mi innii on fewndo ɗoo, mi yi'aali taw gorko waaliiɗo e ɓernde an. Haray habbee lan tun, ñande mi yi'i woo, o aranay hoore makko, maa ɗun mi haalana on. Tawi kadi goreeɓe Salimatu ɓen, ɓe foppo ɓe jombaama, haa ɓe heɓii ɓiɓɓe. Ɓe fow ɓe mooɓondiray, ɓe ara ɓe joƴƴina Salimatu. Ɓe addora ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓe inna Salimatu, goree amen, menen kadi men faalaama yi'ude ko jombaɗaa. Ndaarii menen ɗoo fow, men jombaama haa men heɓii ɓiɓɓe. Meɗen wondi e moodiɓɓe amen ɓen. An haanen hiɗa jooɗii ɗoo hiɗa suɓoo. Koni si a suɓike haa moggo a sontii, jaɓu jombegol. Hay si tawii naa gorko moƴƴo, bete haala kan iway e hoore maa. Salimatu inni, a, goreeɓe an ɓen, mi nanii ko haalɗon kon. Miɗo tanƴinii kadi ko moƴƴere yiɗanɗon lan. Kono non min ko mi woni ɗaɓɓude kon, sago an mi yi'ay. Mi yiɗaa naatude e huunde fii tun yimɓe ɓen haalii. Mi faala naatande hoore an. Hara si mi heɓoyi nder ton sonja, mi annday ko min waɗani hoore an. Kono wonaa yo goɗɗo naadan, mi heɓoya ton sonja, tawa wonaa suɓannde an. Ko non ɓe jokkiri ɓe haaliri Salimatu. Kono Salimatu ko neɗɗo deeƴuɗo, marɗo hakkil, annduɗo ko faalaa, annduɗo ko haani waɗude. Fii yimɓe ɓen hino haalude, ɗun dillinaali hoore makko, suninaali mo, aaninaali mo. O luttude e hakkille makko ɗen, ɓaa himo anndi ko honɗun o faalaa, himo anndi ko o woni waɗde. Yimɓe saare nden ɓen fow fuɗɗii soonondirde fii Salimatu. Inna oo debbo, goɗɗo anndaa ko honɗun e debbo ni. O wonay ɗoo jooni haa o wona mawɗo debbo hara o jombaaka. Si ɓurii ɗoo seeɗa ko mawɓe worɓe arata toroo mo. Sukaaɓe ɓen fow hay e gooto yiɗataa mo jombude, sabuna himo ƴoƴa tun. Himo jooɗii ɗoo, himo habbii jooma jawle, maa ɗun lamɓe, maa ɗun darjuɓe. Annda debbo wonaa non suɓorta moodi. Jamaa on fow hino haalde ɗun, kono ɓe anndaa ko honɗun Salimatu woni miijaade. Ɓe anndaa ko honɗun Salimatu faalaa. Kono ɗun fow haɗaali Salimatu, o alaa haajeede ko jamaa on woni haalde kon. Ɓaa kanko himo anndi ko o woni waɗde, himo anndi kadi ko e honɗun o woni. Ɗun haɗaali Salimatu woni debbo kelɗuɗo, debbo wakkiliiɗo. Ñande fini weeti woo, o ƴettay ngeygu makko ngun, o yaha ko marse, o yeeyoya. Himo wallitii neene makko, himo nafi hoore makko. Ñandere goo, himo yahude ko marse yeeyoygol. Ɓaawo hewtii ko o yeeyata ɗon, o joƴƴini ngeygu makko ngun, o inni himo jinnude ko nder marse ton seeɗa. O yehi ɗon haa nokku, mboddi yaltoyi ko nder marse nder ton, woggi, O yani himo waɗa hito. Jamaa on fow darii hino hundi hino ndaara. Hay gooto suustaa yahude wallitoo mo. Salimatu hino rukoo, hino wutta faabe. O gerdi ɗon e mboddi ndin haa nokku. Neeɓaali seeɗa tun mboddi ndin ŋati mo. Tawi suka hino ko nder marse nder ton. O dogi kisan o ari o tawi Salimatu hino waali hino waɗde hito. O dogi o ari o nangi mo. Kono ko o arata, tawi mboddi ndin lannii mo ŋatude. On suka ɗon hino innee Mustafa. On tuma tun Mustafa inni, "Salimatu, ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi?" On tuma Salimatu inni, "Ko ndii mboddi ɗoo ŋati lan." Mustafa inni, "Ee, awa immo tinna yehen ko moccoowo on ton." Salimatu inni, "Fewndo ɗoo mi waawataa immaade, sabuna hilan giilaa." On tuma Mustafa ƴetti Salimatu, sekkii mo. O naɓi mo ɗon haa o hewtoyi ko mawɗo gorko moccoowo on. O haalni mawɗo gorko on, mboddi hino ŋati Salimatu. Kono ko ɓe hewtoyta ton tawi koyngal ngal ɓuutii, ngal waylike noone. Mawɗo gorko on hendii mo, wallini mo, fuɗɗii mo ñawndude. Wa fewndo on tuma tawi Salimatu hino ɗaanii, mawɗo gorko on wakkilii ɗon haa heɓi lekki. Ɓaa yehi haa mawɗo on gayni mo ñawndude, on tuma tun Salimatu immii. Ko o immotoo, tawi ko mawɗo on woni nder ton. Tawi Mustafa acciriino mawɗo on yo ñawndu mo haa o jayta, o yoɓay. Mustafa hooti ko golle makko. Ɓaa Salimatu immike non, lanndii mawɗo on ko honto Mustafa woni. Mawɗo on inni, Mustafa hooti, kono non o yoɓi. On tuma Salimatu inni, "Awa on jaaraama." Salimatu immii ɗon fewni haa ko Mustafa en. Tawoyi Mustafa, inni, "Mustafa, a jaaraama, jaka a yoɓii mawɗo on. Annda a waɗataano ɗum ɗon. Ɓaa a wallii lan, a naɓii lan haa ko ñawndoowo on, a accayno ɗon mi yoɓa. Kono non mi weltanike ma moƴƴa. Mi ndaarii mi tawii ko a neɗɗo moƴƴo, laaɓuɗo reedu, moƴƴuɗo jikku." Ko ɗon e ɗon Salimatu yiɗi kisan Mustafa, hino miijoo ko ɓernde makko. Ko sifa oo gorko ɗoo tigi mi faalaa yo jomban. Gorko yurmeteeɗo, gorko nafoowo, mo waɗirtaa fii intérêt hoore mum. Tawi e nder ko ɓe yewta kon kadi, Mustafa hino ndaarira Salimatu ndaarɗe giggol. Sabuna Salimatu welii mo moƴƴa. O ndaari o tawi kadi ko debbo nunɗuɗo, debbo marɗo joote, maanaam ko debbo waɗɗo reconnaissance. Nden ñande ɓe yewti, ɓe yehi. Salimatu yeltitii ko golle makko, o jokkitii golleeji makko ɗi o wownoo waɗde ɗin fow. Haa ñandere goo, Salimatu immi yehi tawoyi Mustafa kadi fii hiwragol mo. Lanndoo si tawi himo e jam, sabu Salimatu yiɗii Mustafa, kono o haalanaali mo. Mustafa kadi yiɗii Salimatu, hay e gooto haalanaali oya. Nden ñande ɓaa Salimatu hewti, hiwri Mustafa, inni, "Mustafa, a jaaraama." En waynindiri, hilan annda inna lan jooni mi kelɗa. Sabu na gila mi wayrunoo ɗoo oya tuma ko mboddi ndin ŋati lan, mi artaali gaa haa jooni, ko ɗum mi inni hannde yo mi ar mi hiwro ma. On tuma Mustafa inni, "Aa Salimatu, miɗo anndi ko golle ɗen. Lan anndi kadi ko a debbo kelɗuɗo, ko a debbo wakkiliiɗo. Goɗɗo anndiraali ma ellaaji ko nder saare men nder gaa. Mi meeɗaa nande kadi hiɗa yeddondiri e mawɓe maa ɓen. Mi ndaari mi tawi ko a debbo moƴƴo, debbo wakkiliiɗo. Yo Alla okkore moodi moƴƴo, nafoowo ma, kelɗuɗo." On tuma Salimatu inni, "Aamiin. Kono non ko ko haalɗaa ɗoo fow ko jikku maa non. An kadi ko a neɗɗo moƴƴo, sabu ko waɗanɗaa lan ko wonaa mo kala waawata waɗande ɗum goɗɗo. Yaa naɓa mi ñawndoyo, yoɓanaa lan ko mi ñawndii kon. Ko a gorko moƴƴo." On tuma Mustafa inni, "Hiɗa anndi ko honno mi faalaa taw? Mi ndaari mi tawi fii maa welii lan. Mi anndaa kadi ko honɗum waɗi haa nin a jommbaaka. Min dey hilan faala maa jommbude si tawii wontaa ella. Ɓaa haa nin a jommbaaka, goreeɓe maa fow jommbaama. Haray wonaa mo kala kadi suusu maa haalande fii dewgal. Anndaa ko fii honɗum waɗi a jaɓaali jommbeede haa jooni." On tuma Salimatu inni, "Mi salaaki jommbeede. Ko woni tun hari mi ndaaray woni neɗɗo moƴƴo, laaɓuɗo reedu, moƴƴuɗo jikku. Ko ɗum mi wonnoo ɗaɓɓude. Wonaa marɗo jawdi, maa marɗo daraja moƴƴa. Yo won tun ko neɗɗo moƴƴuɗo. Haray min kadi, si a haalnii lan ɗum ɗon, mi salotaako. Ko fii honɗum mi ndaari mi tawi an ko a neɗɗo moƴƴo, neɗɗo kelɗuɗo." On tuma Salimatu e Mustafa ɓe yewti ɗon haa ɓe nanondiri, ɓe haldi jooni ɓe jommbindiray. Ñanndere goo, Salimatu hino yehi woppugol. Tawi Mustapha hino takko ɗon. O ari o tawi Salimatu ko takko caangol. Mustapha ari haa hewti, noddi Salimatu. Salimatu yeƴƴiti. On tuma Mustapha yaltini ɗon hurundaare. Inni mi addii ɗum ɗoo fii hollirgol hila yiɗu maa, fii yo ɓernde maa waalo. Anndaa ko mi haalanno maa e ndee kon, haanin hakkille an ino e mu'un. Mi firtaali kadi ko hannde tun mi ɓuri soobinnaade. On tuma tun Salimatu weltii. Mustapha kanko kadi o moosi. O ndaari o tawi oo debbo ɗoo, o yiɗii mo. Sabu no hiɗa faamira debbo yiɗɗo ma, si a haalii konngol, mañeeji no o waɗirta non yeeso makko ngon on tuma. Foti o moosani, maa o jalani, maa si tawii hara himo hersu ma, kono a annday himo yiɗu ma. On tuma Mustapha weltii moƴƴa kanko kadi. Tawi jooni, Mustapha saa'i nde haynii Salimatu hino yehi woppugol woo, o yahay o tawoya mo ton. Ɓe yewta seeɗa, o hoota. Ñanndere goo non Mustapha noddi neene makko. Inni neene, haray hiɗon anndi mi fewndike jommbugol. Haray non woodii jiwo mo mi yiidi. Mi yewtidii e makko, jiwo moƴƴo non. Men haldii, men fotti, o wi'ii himo yiɗi lan. On tuma neene makko inni, ee awa ɗon non haray min kadi mi weltike moƴƴa. E wondii ɗoo haa a fotii nii, a innii lan hiɗa faalaa jommbude. Ɗun ɗon hino wela neeneejo moƴƴa. Yo Alla newnu tawna en. Haray non on jiwo ɗon ko mo honto? Mustapha inni, ko Salimatu. Tun neene makko inni, Salimatu? Mustapha inni, ayyo. Ɓe inni, Salimatu on debbo mo anndantaa hoore maa ko debbo sontuɗo, ko on faalɗaa jommbude? Mustapha inni, neene, on wonaa debbo sontuɗo. Tun neene makko inni, mi wata haalnan ɗun, wata taƴitan. Accu haa mi gayna haalude. On ko yimɓe marɓe jawdi o woni ɗaɓɓude, maa ɗun marɓe daraja. Ko debbo bunnguɗo, neetoriijo yi'ataa ɗon. On hay si a yi'u mo tun a annday wonaa neɗɗo moƴƴo. On tuma Mustapha inni, neene, ndaaron le on jiwo ko jiwo kelɗuɗo, jiwo wakkiliiɗo, jiwo nunɗuɗo non. Wonaa marɓe jawdi o woni ɗaɓɓude, wonaa marɓe laamuuli o woni ɗaɓɓude. Ko gorko moƴƴo o woni ɗaɓɓude. Min ɓaa min yewtii, o haalanii lan ko honɗun hanno o jaɓa jommbeede. Min non o yewtii lan jikku makko ngun. Mi yi'ii kadi. O haalanii lan ko honɗun e gorko o wonnoo ɗaɓɓude. Mi ndaari mi tawi ko debbo moƴƴo tun waawata ɗaɓɓirde non gorko. Min si tawii on wallay lan ko ɗon. Si tawii non on jaɓaali yo mi jommbo Salimatu, haray mi yahay haa ko mi maayi woo. On tuma neene makko inni, o'o hee hewtaali ton. Si hawrii ko on non faalaa jommbude, haray wonaa ella. Yahu jommboyaa mo. Kono non min hilan anndi sugu ɓen rewɓe ɗon fow wonaa heɓayɓe ɓiɗɗo. Ɓaa non a jaɓaali, yahu a yi'oyay. Woni ɗon balɗe, ɓe ƴetti goro toolii ɓe naɓi peera on saataa. Ñannde peera on, yimɓe ari nootii moƴƴa. Nden ñannde non, neene Mustapha weltoraa dewgal ngal few. Hiɓe darii, hiɓe ndaara Mustapha e Salimatu. Ɓe yiɗaa few hakkunde maɓɓe. Neene Mustapha non hino anndiraa bonki e ɓawlugol ɓernde e añangol. Neene Mustapha haajaaka hay e huunde. Ko nder peera ɗon, ɓe immii ɓe darii ko hakkunde jamaa. Ɓe ewnii hakkunde jamaa on fow, ɓe inni Mustapha jaɓanaali ɓe. Oo jiwo ɗoo wonaa jiwo jommbeteeɗo nii. Ko jiwo sontuɗo. Sugu ɓee ɗoo fow wonaa heɓayɓe ɓiɓɓe. Kono ɓe haalnii ɓiɗɗo maɓɓe on. Ɓiɗɗo maɓɓe on haajaaka ko ɓe haalni ɓe kon yaltii juuɗe. Kono o hettay. Tawi neene Mustapha yimɓe saare nden ɓen fow hino huli ɓe. Sabu no ɓe suɓataa ko ɓe haala, ɓe hulataa haalande goɗɗo ko ɓe faalaa mo haalande kon kadi. Tawi non ɗun fow ko fii honɗun? Hiɓe anndiraa karamoko, hiɓe anndiraa gerugol yimɓe. Ko non woniri haa peera on feƴƴi e jam, ellaaji hay e fus heɓaaki. Peera on woni peera welɗo, peera fotuɗo. Ɓaa wonii ɗon balɗe, Mustapha yahani ɓeyngu makko, Salimatu. Salimatu ƴetti bagaasiiji makko ɗin, yehi ko moodi makko fii wuurugol ton dewgal makko ngal. Salimatu yehi ko dewgal makko, o woni debbo kelɗuɗo no o woowirnoo non. Ko kanko defanta esiraaɓe makko. Kala ko esiraaɓe makko faalaa, o waɗana ɓe ko ɓe faalaa kon. Ko kanko wuppanta ɓe, ko kanko defanta ɓe. Hara neene Mustapha no inna, ee, jaka ñannde peera on mi hotino ma tun, jaka ko a jiwo kelɗuɗo, jiwo laaɓuɗo reedu, waawɗo defude, moƴƴuɗo jikku. A wuppanay lan ɗoo, mi ndaarata conci ɗin hino laaɓi pos. Hila weltor ma, banni Mustapha jommbuno ma. Tawi non ɗun fow, ko neene Mustapha woni haalirde ɗun, hewtaako ɓernde maɓɓe. Ko faaminkinagol hino yiɗi mo, hino yiɗi ko woni ɗon kon kadi. Kono si yehi haa Moustapha jippike, iwri ko golle makko, neene makko ko jaɓɓorta mo ɗon, ko innugol, "Ey Moustapha, ndaari ko fawɗaa lan, min mi haalanino. Neene ƴakkataa ko haa ɗi tuttana ɓiɗɗo. Ndaari hiɗa jombanoya lan jiwo bewɗo, jiwo mo alaa needi, o defantaa lan, o wuppantaa lan. Ko min etotoo fow, o waawataa hay defude." Tawa Salimatu hino darii hino ŋalɗi. Moustapha kanko kadi mo jiɓi anndude si tawii ko neene makko woni haalde kon ko goonga. Neene makko ƴettoya to ko defa hara alaa maafe, joƴƴina yeeso Moustapha. Inna, "Ndaaru ɗoo, ndaaru ɗoo ko ɓeyngu maa defani lan. Ɗum ɗoo hila waawi ñaamude ɗum ɗoo? Min mi haalanino, oo jiwo ɗoo wonaa neɗɗo moƴƴo, naa kelɗuɗo. Hino ɗoo o waawataa hay defude. Jooni non a hettay. Si tawii an hiɗa yiɗi yo neene maa luttiri ɗum ɗoo, haray a jaaraama ɓaa ko ɗum ɗoo wonɗaa lan yoɓirde." Moustapha kanko kadi o hooloo ko neene makko haali kon, o seytina moƴƴa. Ko non neene makko jokkiri, jokkiri haa ɓe ndaari ɓe tawi Moustapha hino yiɗi Salimatu moƴƴa. Ɓe tawi ɗum ɗon fow wonaa feere. Tawi jooni ko tongata Moustapha yaltude, neene makko aray kesan e sonkangol Salimatu, yenna mo, haala mo façon haalaaji fow, hara hino wirta mo. Salimatu ko jiwo moƴƴo, laaɓuɗo reedu, moƴƴuɗo jikku, ne'iiɗo. Ɗum fow haɗaali o alaa haalande Moustapha, o alaa tewtaade esiraaɓe makko kadi, o jaaboo ɓe ko metti. Ñanndere goo, neene Moustapha noddi Salimatu. Inni, "Ene jiwo, an hari Moustapha haalnii ma min mi yiɗaa yo jombe. Hiɗa anndi min hilan anndi an ko a ñanneejo. Neene maa ko ñanne, ko a ñanne, hiɓe jannu maa ɗum. Ko ɗum waɗi hay worɓe ɓen fow hay gooto yiɗaa ma jombude hari. Min mi haalnii Moustapha a welataa lan. Min mi gollay lekki ñanne, hilan anndi ko a ñanneejo. Kono non ɓaa o jaɓaali, o hettay. Hilan anndi neene maa kadi accataa ɓiɓɓe maa wuura. Jooni hiɗen heɗii haa jibina heɓaa ɓiɓɓe. On tuma en annday si tawii naa goonga ko mo woni haalde kon." Neene Moustapha kala ko ɓe anndi e façon haalaaji mettuɗi, e façon haalaaji kaanuɗi, ɓe haalanay ɗum Salimatu. Fii tun yo mono, maa fii tun yo innu Moustapha neene makko hino tampini mo, fii yo ɓe innu si o wonataa yo hootu, heɓa ko ɓe ɓaarora. Kono ɗum haɗaali Salimatu waylaali jikku hay e seeɗa. Himo wakkilii bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. O defanay ɓe, o wuppanay ɓe, o dankoto nder suudu ndun. O jaɓataa hay fus tuuna nder ton. Kala ko ɓe lanndii kadi, o dogiray wa mbiifu, o waɗana ɓe kala ko ɓe faalaa. Kono ɗum haɗaali neene Moustapha ɓuttinanaa mo. Kala ko o waɗi, haray hiɓe hoyfiti fii mum. Tawi jooni neene Moustapha ɓuttinantaa mo hay e seeɗa. Watti jooni kala ko ɓe tawi mo, ɓe sonkanay mo, ɓe mettinanay mo. Hay si tawii himo defude, ko ton ɓe tawoyta mo jooni. E ñaaɗangol mo, e hoyfitugol mo, inna o waawataa defude, o waawataa wuppude. Wonaa o debbo beɗɗuɗo. Salimatu tewtotaako ɓe, joɗoto tun hucca fanka bude, jaabotaako ɓe. Esiraaɓe Salimatu ɓen ko nun jokkiri e nelugol mo nele woɗɗuɗe, nele ɗe alaa fayda, ɗe alaa nafa hay e seeɗa. Ɗum fow ko fii tun sattinangol Salimatu. Ko non ɓe wondiri haa Salimatu ndaari tawi ɗum ɗoo waawataa jokkirde nii. Ñanndere goo moodi makko yehi golle haa arti. Salimatu noddi moodi makko, haalani mo sonjaa mo o woori on nder ton. Ko esiraaɓe makko ɓe woni waɗde mo kon e façon haalaaji e mettu ɓerndeeji ɗi o woni heɓude ko nder suudu nder ton ɗin. On tuma Moustapha inni, "Mi nanii ko haaluɗaa kon, miɗo anndi neene hiɓe metti jikku moƴƴa, ɓe welaa wondude. Haray non ko min addu maa ɗoo. Ndaaran, min kadi hari ko nii ɓe tampinirnoo lan ɗoo. Kono muñño tun. Mi heɓanay en jooni feere, si Alla jaɓi." On tuma Salimatu inni, "Awa, mi nanii ko haalɗaa kon. Ɓay nii yo mi muñño." Salimatu ko jiwo ne'iiɗo, yiɗuɗo moodi makko. Moustapha kanko kadi himo yiɗi Salimatu moƴƴa. On tuma non Moustapha fuɗɗi anndude ko neene makko wonnoo haalude kon ɓaawo si o yehii golle haa o arti. E hino o yi'ataa Salimatu hino haala. Ɗum satti e Moustapha moƴƴa, aanini mo moƴƴa. Ko honno o wondirta ɗon e neene makko e ɓeyngu makko? E hino wonaa o senndanay ɓe fayannde? Jamaa on haala, maa neene makko inna o wikkike ɓe. Ɗum wonani mo suno e annde e miijo. Kala ko Moustapha jooɗii, himo miijoo. Ko non Salimatu wondiri e esiraaɓe makko, hiɓe tampini mo. Façon haalaaji kaanuɗi fop, ɓe haalay mo. Ɗum haɗaali himo wakkili, himo waɗde kala ko o waawi fii tun yo ɓe welto. Kono aa'a, a sikkay ko woni waɗde kon fii yo ɓe welto, ko fii yo ɓe mono. Tawi ɗum ɗon Mustapha wattu no rijili. O ndaari o tawi ɓeyngu makko hino tampi moƴƴa. Ɓernde makko deeƴa ko nder galle nder to. Mustapha kala ko yi'a hino jooɗii, hino sunii, hino aani. Ko non o miijori haa ñanndere goo inni hannde si weeti, mi yahay mi haalna neene yo ɓe accu ko ɓe woni waɗde kon. Ɓaa weeti bimbi, Mustapha yehi jooɗodu e neene makko. O inni, "Neene, ɗee balɗe ɗoo mi wattuno rijili e Salimatu. Saa'i nde mi tawi Salimatu woo himo aani, himo sunii. Ɓernde makko deeƴaa ko nder dewgal ngal. Mi lanndike mo ko honɗum waɗi. O inni lan on hejjaa nder gaa. O haalanii lan ko wonɗon mo waɗde kon. Ko honɗum waɗi? Oo ko ɓiɗɗo goɗɗo nii. Wanaa fii ko min jombi mo, hara ko ko mi faalaa woo mi waɗata mo, maa hara ko ko mawɓe am ɓen faalaa woo waɗata mo. E noone hoyreeji, e jaasingol mo, e dukugol mo. Min waɗee lan kala ko faalaɗon. Kono yande mi jeejii on, kanko watton tampin mo e haalaaji. Kala ko o waɗi tawata welataa on, si mi artii haalanee lan. Si o jaɓaali waɗirde no mi faaliraa non, o hewtoyay ko mawɓe makko ɓen ɓaa himo mari mawɓe. Watton jogitor mo nii." O lannii tampude, o sonjike nder gaa. Mi meeɗaa artude ɗoo mi tawa himo weltii. Hay e gooto yiɗaa ɗum ɗon ko ɓeynguure makko. Oo ko jiwo ne'iiɗo nii, jiwo moƴƴo, jiwo kelɗuɗo. Kala ko faalaɗon himo waɗande on. Gila o ari ɗoo, nder suudu ndun hino laaɓi poy. O meeɗaa on defande ɗoo ko welaa. Conci mon si tuuni o naɓay ɗi o wuppoya. O fittay, o defanay on. Yande onon kadi, accee ko wonɗon waɗude kon. O haali ɗon haa neene makko inni, "Awa booban on, mi nanii ko haalɗaa kon. Gila hannde mi wattuno rijili. Kono mi haalanano, ɓeyngu maa hino ɗaynude ma. Miɗo anndi ko a artay ɗoo inna maa hilan tampini mo. Kono ko mi woni haalde mo kon fow ko kanko woni waɗude. Ɓeyngu maa ko tuma innaa yo wuppu woo si wuppoya. Ko tuma innaa yo defu woo si defa. Ko tuma innaa yo fittu woo si fitta. Ko ɗum woni mo mi haalande, hay si tawii non ko ɓiɗɗo am debbo nun, ko non mi haaliranta mo. Kono alaa ella. Ɓaa ko mi yamirta mo ko moƴƴi kon, mi haɗa mo ko moƴƴaa kon, ɗum ɗon hino metti on. Min kadi mi fankay." On tuma ɓaa weeti bimbi Mustapha yehi golle, Salimatu hino jooɗii. Esiraaɓe makko ari ɗon kesan fuɗɗii mo sonkande. "Mi nanii ko haalɗaa kon fow, yo debbo bonɗo. Jooni ko min wonɗaa waɗindirde e ɓiɗɗo an on, kono non ɗum ɗon a ronkay. A faala haalande mo ton haalaaji penaale haa o inna yo on iw ɗoo. A faala luttudude e makko, waɗaa mo kala ko faalaɗaa, hara o suustaa haalude. Nee, ko mi haalanno maa ko mi firtaali. An e mawɓe maa ɓen fow ko on ñanneeɓe. Ko ɗum waɗi a welataa lan. Fii maa welaali lan few. Miɗo anndi nii nii ko piyugol lan tun heddani ma. Si ɗa suusunoo a waɗayno, kono yaka seede ma. Yo mi daɗu tun min e ɓiɗɗo an on." Ɗum non satti e neene Mustapha moƴƴa. Tawi jemma kamɓe tun a yahi hiɓe immoo, hiɓe haala, hiɓe haakitoo kamɓe tun jemma, partina gite, saññina kolli juuɗe. Ko non ɓe wondiri haa ñandere goo. On tuma o immi, o yehi ko Mustapha waalotoo ɗon. O waɗi ɗon goɗɗum. O huɓɓi nder ton boosiiji. Himo faalaa gerude ɓiɗɗo makko on, fii tun yo ɓiɗɗo makko on añu ɓeyngu makko. Hara kala ko o haali ko ɗum ɗon ɓiɗɗo makko on nanata. Nden ñande ko ɗon o geri Mustapha haa ɗum nangi mo moƴƴa. Ɓaa weeti bimbi Mustapha ari jooɗike. O noddi Salimatu, Salimatu ari. Salimatu ari darii. On tuma Mustapha inni, "Mi ndaarii mi tawii an wanaa a neɗɗo moƴƴo few. Debbo moƴƴo wonaa nii wa'ata. Si ɗa wondi e esiraaɓe maa, ko yaa danku ɓe. Jogitoraa ɓe wano jogitortaa non neene maa. Kala ko ɓe wi'u maa muññoɗaa. E hoore kadi ko neene on lan haalande kon, mi ndaarii mi tawii ko an woni tooñude, ko an woni neɗɗo bonɗo on. Gila hannde, wata mi nantu hiɗa haalna lan fii affaire neene an. Wata mi nantu hiɗa tooña ɓe. Kala ko ɓe wi'u maa waɗu ɗum ɗon. Si wonaa ɗum en seeday ko kaani. A nani?" Salimatu inni awa. Himo ŋalɗi, himo jiwi anndude ko hombo woni yeeso makko, si tawii ko moodi makko Mustapha ni. Sabu no ɗum ɗoo waylike tinna. O waddi e makko hanki, weeti hannde himo noddira mo ni ñaaɗana mo. Hannde o faamaali ko honɗum waɗi moodi makko. On tuma non neene Mustapha fuɗɗi non fingitaade e hoore ɓesiraaɓe makko. Ɓe tampini non Salimatu moƴƴa. Kala ko yi'uɗaa ɓe, hiɓe mettinana mo, hiɓe sonja mo, hiɓe haala mo haalaaji mettuɗi. Ɓaa hiɓe anndi fewndo ɗoo ɓiɗɗo maɓɓe on wonii e hoore sago maɓɓe. Ko ko ɓe faalaa woo o waɗata. Kono ɗum fow haɗaali, Salimatu hino wakkilii. Kala ko o wonnoo waɗde kon, o ɓeydi. Tawi jooni Salimatu kala ko yi'uɗaa mo, himo jooɗii, himo sunii, himo aani. Himo jiɓi anndude ko honɗum waɗi haa moodi makko waylori ni tinna. Wata yejjutu laykugol video on si tawi a abonike. Si tawi non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗo memata. Si a parii memude ɗon, ara layka video on ɗo. Merci beaucoup.